assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Warango TV caggal nde jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo jettuɗen seramɓe men ɗoftade jinnaɓe men ko salmodirde e mon tan e andinde on kadi eɗen dokkodirno aade émission men Gagga Allah jaaɓi aadi o en gartiɗo hande woni émission men ɗimmo e émission biyeteɗo Gagga no kewmi wirde on ni fandare mum woni caɗele rendo ngo caɗele ɗe noon en jaltata taw nder galle o koye nder galle gonɗen ha joni nde wonno ko heewi e bedda he sen kocci ɗum tan en jiggoyto te en jiiɗa yiggoyde eɗen jogui finaji tawamen ɗe ganduɗa en puɗɗima wasde ɗum te en jiiɗa wasde ɗum heewi ɗum noon addi ɗum noon foof ko caɗele ɗe ganduɗa eɗen guura ɗum eɗen pawa hen koyɗe men walla eɗen jeeɓa ɗum eɗen jaggi ko hani taw wona ko hani ko hanani ko noon kañum jewtiten nde wonno Haalpulaar no heewi wiide ganduɗo o yiiɗi ko antede majjuɗo on yiiɗi ko hollede lawol kono ganduɗo kadi siftinte hande noon yewtere men arata koye toɓɓere yewtere men hande arata koye gorko e joom suudu mum caɗele ɗeɓe heewi dañde ɗe enen rewɓe hande sen ƴewti caɗele ɓurɗen hewde dañde e nder worɓe men woni wonde banggue joguigal ngal walla banggue gondigu ngu walla banggue neware nde poti newanade en nde eɗen hande eɗen famdi ko dañɗen e mabɓe ko kala ko poɗɗen dañde e mabɓe hande ene famɗi goho ko adi eɗen teskita woni hande dewgal endam sa yi joni ussima ko heewi koko ussi ɗum eɗen poti namdade ɗum heewi addu ɗum noon ussi ɗum ko caɗele ɗe ganduɗa eɗen guura ɗum e rendo ngo woni caɗele nene an resatno kam jogo baaba an resatno kam jogo eɗen jii ɗum ko wona goho ko wona ɗiɗi gonga noon en kalani foof ndax wonde ganduɗa hande eɗen jooɗi eɗen beeli ha joni no jokki kono wonto ganduɗa ene addi caɗele kono caɗele ɓurɗo muuso woni an gorko jiiya debbo jiiɗa ɗum mbiya nene ko on jinmi joofiɗa ɗum yumma addanma yaaha ko foti wadde hen fof waɗa wiyatade a yonti enen Fuutankoɓe no eɗen keewi ngol ɗon konngol wonde kaari yonti resde tan resat mbiya mo joofo mo jiɗɗa mi resanma gorko noon so resanama tan so dewgal ɓenni tan hankkandi sikki debbo noon tan woni foti wurdude e debbo nden newa ara tan kañum foti ɓennude kañum foti kañum woni gurdam makko nde foti wurde e debbo o en jii haydara kon kala ko waɗɗinomo o waɗɗitto banggue guura debbo o tampata hen banggue koldam debbo o tampata hen hay teskade debbo no foti teskade ɗum ni o watta ɗum ndax o wiyata konko newimamo weeɓimamo fadde foof noon foti waade te eɗen gandi eɗen guila e diine men hay aada men hay fina tawa men ko gorko tan kañum foti jogade debbo hayso debbo wawni hoore mum hatta an haqqiji ma aɗa foti tottu ɗum joom suudu ma kono enen eɗen jeewi joni bandiraɓe men worɓe no belsidi ɗum no feewi mbiya debbo sa sohli hunde yaato nenam walla mbiya debbo war wima kaw min de naggam e naggam mbiɗamo ala mi ala kono lijjit tan joni lijjit mo lijjito walla ya ñamloyo mbete pawɗa ɗum ko an so ñamlima sa dañi aɗa yoɓa ala ñano siftinma ñamande nde fof mbiyatama ko mbete ko min yaano walla ko an yaano ayno mbaɗɗa feere ha gaddoyɗani wat feere noon ha jooɓa debbo hol feere mo jogui bani ko gorko so wayino an joom galle makko ni est ce que ma wallumo jinnaɗo debbo so tawi ene wurde makko so wallimo hande wallimo janggo ne wawa walludemo ɓaawo janggo saabu eɗen gandi jinnaɗo wonto tonnoto ko duuso tan pattene mabɓe kono wona nafoore nafoto no fonno ni aɗa mawna doole ma no gusso aɗa kadi aɗa mawna dañal ma no usso ɗum ɗon foof noon sen ƴeewi ɗum ko caɗele ɗe ganduɗa ko gorko fawata ɗum debbo ɗen caɗele noon kañum woni ganduɗa enen rewɓe eɗen goyonmi nder suudu men an gorko o a addi debbo walla a addanama debbo foof ko joom suudu ma sa dañi waɗan ɗum sa ala kadi aɗa jogui haala belka walla aɗa jogui sababuji ɗi ganduɗa an gorko sa sabibino ɗum Allah an ɓurata wawde newnande e debbo nde debbo jogui ko dame ɗiɗi goho o ñaagoyima walla gueɗel ɗimmel ngel o rewi lawol mo yiɗano rewde taw ko an rewnimo ɗon nde wonno sa ƴetti a wakkimama eɗen gandi dewgal sa jibinani tan wiyete ka resa ka jibinta so ɓesgu ari noon hande an ko mbawɗa muñde an gorko a wawa muñde ɗum sa ɓesgu jiimema sa jimte ɓesgu ma hande ɓe keyɗi walla ɓe ɗomɗi walla ɓe kooli walla jangde darima a foti wadde ɗum alay saago to feere iwri foof a fewjatde hen feere gam dandude ɓesgu ma gam wurtinde dewgal ma kono dewgal wona debbo jogui ɗum haqqiji wona debbo waɗɗi ko gorko o eɗen gorko no joni noon worɓe joni no mbari koye ha joni sah ɓe ƴettu slogan mo ganduɗa ɓe mbiyata ko debbo mo dañani fof ɓe desata ɗum kam joni ko gurdam mabɓe ganduɗa hande eɓe jañi ɗum te ɗum tan ɓeydi caɗele dewle ɗe debbo liggotoɗo jiiɗa debbo yo liggoyo yo jibinane yo renane ɓesgu ma yo toppitane jinnaɓe ma kadi dañata hen kadi ko weeli ɗum an dal sa dañe makko haaju tan ko hakkille ma wone makko walla jamma yonti on poti wondude
mbiya debbo ma hankande heblo minde bad joge ma haaju wala debbo ma wiya ma bad joge ma haaju ko dawgo dum sa fini a lori ma dawi cika dum woni dewgal ala dum wona dum woni dewgal woni ma jogoda neddo debbo jurum e makko jogoda sutoro e makko ganda kadi no podda wurdude makko andude no podda wurdude makko woni an sabibino an woni gorko hay debbo sena dawtaade joni ko jamanu namdi dum hande natti tan gorko dawi debbo lelima jamanu namdi dum hay so debbo no daw war hade dawde saka sa ala non dawo an sa fini sabibino eden gandi do so wona jeegu so wona biro mene barnan do jaa hande don da so ko sagma sa ko joy sa don sa capanna a dañi temedidi ma saari sa weddima debbo woy kay ko mi fuddima nda timmiten kono ni ponmi nedo wa wurde hen te debbo ko balleteedo debbo ala doole debbo ene neewi doole mum ene famdi ha ganda enen hande onon worbe hande onon bayi wallude men onon bayi suurde men onon bayi wondude men dum wadi ha joni don ne kadi cadel de kadi mi anda worbe be ko wasde doftade jinnaabe mabbe ko dum addi dum walla ko wasde yidde rewbe be ndesi be ko dum addi dum walla ko rewbe be gaddi be ko ben biyam nan dum walla kadi wamma ila taw ko jikku mo ganda ko jikku mo ganda andal gowda tan ko nafede kono anda nafte te ndento de no feewi non ay haqeji no gorko wiyata debbo mi yafaaki ma haqqam nanema debbo ina wiya non gorko kadi mi yafaaki ma haqqam nanema wadde ballondiren ndentodiren gaynodiren te hunde mere jogota ko hay hunde neddo ma sabibino ma puddoda biya minde mi dañi dum muñanam ko heddi ko minde hande mi ala kono jango bada damini kono mi ala an debbo ma hande so yehi o dañoyi dañal mo ganda o yehi to jom bitik hande o ñamlima dum hande o ñamlima dum jango o ñamlima baawo jango jom bitik ko wimo minde ko joganda ham ko a yoba kam wala mi ñamlatama wa amma ila jobrata kam hoore ma ndebe fuddo yafaade mi momto ñamani de don puddito den lawol gongol konko so yi ha wowi dum joni mo jaggune hankande ko hoore mako tan maw tottura hoore mako tan nde wawa wurude besngu mako nde wonno eden gandi ciergal kam ene dagi e serambe men no bini kono en adam en kam ene sali dum nde debbo sertata e gorko tawra ko kam haaji tawra ko kam hankandi kam sisi nde wonno sa yi kadi ala to luttanda ka besdo wadde dum tay so debbo wadi ko fatano wadde an gorko ada heba hen gedal ma konko an gorko ada heba hen gedal ma te konko debbo kadi no way jibinande mo ayiba mo ganda walla kuune no way tawtode mo ko ganda o fadano dum hen te den su ko arti fof artata ko e dow ma wadde gorko ene foti rende joom suudu mum sa dañi bandiraado debbo so tawi ka jiwdo bandiraaba debbo walla yiwde jinnaado ma debbo a ƴeewi ndax hande hay bandiraado gorko goto yida joom galle bane debbo wasa wadande joom suudu mum a yida dum wadde sat ndara dum don ene welma ande joom suudu ma mo gonduda o banum gorko no yidi o joge no foti jogirede de dum tahi en ñaagoto en dentunto kono en jirtinto kadi kono en jewtat nde wonno dewgal wawa wasde enen rewbe ken tagrabe dan ken fodbe resede te en doftor kono be doftat den be kadi yo taw e be timmi fodbe dawde min be ha ganda so min doftima min puujata kono so tawi ana woni gorko a yeddi debbo so a woni gorko a yeddi debbo eto fotano yaade do walla an newnani debbo ko ganda fota won arano e hakkille mum ni kono an koy tengtima anani koy jumre ma ko dum nayumo hen den jumre non ko an gorko ko an fawi dum debbo enen nguri do cadede de ganda wala jiya gorko sa yalti ada jogide biya wadanta joom suudu ma jalta badana musiddo makko wala badana battido mo wala badana mo ganda jaamul mo ganda ala ko kebra hoore mum so wona hoore mum jibinantama fittantama defantama wuppantama rennani mo galle ma rennani mo hay jawdin goppuda e der galle he kono an badana on ni buranma wadde joom suudu ma dum ko cadede sendi ha debbo natti dañde e joom galle mum so wona hoore mum dum ko cadede de ganda cadede mawde te eden nguro dum e rendo he kono burden tiskitaade dum ne burden dar dum fof non ko dewgal en na buri hewde wonde nda hay jaamul mo gadduda ma miijo hayso ko nyalam gorko an addi dum kono tawi ko bandiragal ko wima ne fiya biya yato goggoma ya goggoma tottuma a kaw kaccari wala dede kaccari biya yato goggoma a kewde wadi biya min ko wonde ma kew sar wa yaade jaha sa wawa waddaki mi hunde fo biya dum faatu nene o do beta nyene fo so yeccitama o yiyete wala nene o don beta kanyum no wawani hoore mum saka wawande mo gadduda o nene no wawi suurde joom suudu ma e arsigo mo Allah arsigine mo kono besmu garowo ngu non on hol pudbe hebbade dum hol an biye ko foti jangude no foti nyaamde no foti holtude
no foti wonde condition ɓe ganduɗa sa ƴeewi tan anda inde ma ade oɗo poɗɗo nehede tan poɗɗo nehade tan nan nehe to fawete e needi mum ɗo to foti fawade ɗo nan ɗon fawi kono ana waƴaka a ƴeewani ɗum a yeccitaki ɗum an banam gorko noon ko an min kaldata addi ɗeɗo caɗele fof hande rewɓe hewɓe no goppa joom galle mumen ne jaade worɓe ɓe gona joom galle mumen wona bonde mumen wona koɓe tawi wona koɓe jiiɗi ko wasde feere wannataɓe ɗum nde wonno sa wone dewgal sa wurani ka maayo sa yalti a aybat ene wawi tadde endam ɗam ene wawi bonnude kadi ganda hoolare jinnama dañnoɗe e darta dañde ma ndax wiyata ko o kadi yiiɗa resede o yiiɗi ko jeyde hoore makko taw Allah na andi a yiiɗi resede a hawrani e desowo ɗum noon ko caɗele ɗe ganda eɗen guura ɗum eɗen dutti kadi eɗen jii kadi ɗi ganda gorko rastira debbo tan saabu jawdi mum an so debbo wannimo so hettanima a ñande hen dañata jaam so debbo defi ko weeli ñande hen dañata jaam so debbo waɗanima ko ponnoɗa waɗande ɗum ko ruttima waɗanima ɗum ñande hen dañata jaam a jertaki to dañata ko tottimi ko waɗantami ko to itti ɗum hayso ko doole makko noon a foti yurmade tampere makko e konko debbo o moni waɗɗito haqqiji ɗi ganduɗa waɗanokima ko an waɗɗino kono ƴetta foof fawama ɗum konko debbo o ɗum ko caɗele ɗe ganduɗa kadi ene ɓeyda e rendo ngo ene ɓeyde ne yimɓe caɗele sababude hande ɓiɗɗo hande debbo wowno tan ko jooɗade hufanma ɓesgu ma ene hayanoma ɓesgu ma ene onca kala ko oñi hen kala ko feewi hen sa ari wima baba galle ni min goori ande kon dañɗa fof totta ɗum ndeñna hakkille mum kono a watta ɗum te ene haasi ene heewi kadi e worɓe ɓe ganduɗa ngala teskuye e joom suudu mumen ngala hay jonde nde foti jooɗade e joom suudu mumen worɓe ɓe ganduɗa ngala hay teskuye e joom suudu men ala hay jonde jooɗo e galle he saka wooda ko jiini mbeɗa heccitina ɓernde mumen walla jertina hakkillaji mumen ni wonde ɗum ɗo koɓe goppi ko ɓe goppi lawol mabɓe ƴetti lawol gongol caɗele ɗe gonɗen nde noon eɗen guura ɗum ko onon mbawi wallude min hen ko onon mbawi daranade min hen ko yewtere noon gonɗen ko rentinde gonɗen ko jertinde gonɗen ko andinde gonɗen wadde bandiraɓe hande yewtere men arno toɓɓere men yewtere arno koye gorko no foti wondirde e joom galle e joom suudu mum ni caɗele ɗe ganduɗa gorko no fawa ɗum joom suudu mum yewtere noon so ari arata koye jertinde e rentinde e findinde eɗen ciftodira tan e koye men bandiraɓe gonnoɗen ko émission men Gagga ari ha ɗo eɗen ñaago Allah nde Allah hokkata en tawede émission goɗɗo mbaɗen ɗum eɗen tottodira e bandiraɓe aadi ha saaha goɗɗo so weeli Allah assalamu aleykum wa rahmatullah